Assalamualaikum, alaikum Ibrahim Ba, Bum ZNYC, alaikum Anding Golong, Ika Kadi Mere Wadde Kadi Organisation. Organisation Kome Woni Wadde Kondo Kadi Kofi Jama Meng Om Harai, Fou No Tora, Nota Golmen, Andi Nau Kono Kidi Chudi Wana, Hebi Rede. Bendo Chu Inu Saturday, Interest Rate No Yau De Kadi. Bendo Konti Gia Banda Kontu, Luwa Ye Mako Om Fayde No Kuri Kwe Wata Ye Mwante Ye Mao. Kon Harai Jama Omeri, Turi Yon Yon Noto. To note ke ko do non tumbora tan wallu gol walle diren kadi ara watto be credit be noton banque en noton filo be tax be noton e hinde gouvernement on kadi be ara e kambe kadi be sipano en ko honno be ni okirde e mbodi e pe kadi ara e kadi banque islamique kon kadi ki sharia on kadi ben don kadi be ara e be sipano en be andina en ko honno woniri ara e o dimanche won do arde do wata on amu imme seno do ara kadi ko binde julirde 166 da ko 545 166 ko binde julirde haray son ari don o yiya jemaaji din haray kadi meden wadi kadi senji boy fi yon andu honto me woni kono no senordo wo porte ten andu gol yon no son sodal hikka waay wonde men prepare yon sodo yon ko arata fo mon kadi on waawa andinde kadi musibbe men kadi faalete be sodo gol be fen do kadi wallindiren yon dum ko dum Homes NYC meden o groupe do me wonir do haray ko wallita gol jemaa men haray assalamu alaikum meden habdiyo.